Bismillahi rrahmani rrahim. Darsu 16ɓo on e nder deftere Al-Wajiz fi fiqhi sunna wal kitabil aziz. Wa kadhalika ko darsu 16ɓo on ni e nder kitaabu arano on, kitaabu tahara. Ko wonɗen janngude mum ɗum ɗo hannde kadi ɗo ko fii farillaaji julde nden. Farillaaji julde nden ɗo noon, karam ko en ɗo eɓe ɗuɗɗini moƴƴa. En naɓay haa han en yewtay ɗo fii farillaaji jeegooji ɗi ɓe limti ɗin ɗo e détail mum ko ɓe waɗi kon, inchallah. E hino ɓe maaki, faraiduhu, farillaaji salligi on jooni. Farillaaji salligi on, aranun ɗum e ɗimmun ɗum, ghaslul wajhi, ko lootugol yeeso ngol. Wa minhu, no e lootugol yeeso ngol, al madmadatu, wusɗagol, wal istinshaqu, e sorkinagol, dalilaaji mum ɗin ara yeeso ga. Tammun ɗum, ghaslul yadayni, lootugol juɗɗe ɗiɗi, ilal mirfaqayni, haa e coɓɓuli ɗin ɗiɗi. Lootugol juuɗe ɗen haa ka coɓɓuli ɗin ɗiɗi. Coɓɓuli junngo ɗin, bi maana toode, ma'al mirfaqayni, won ɗum arata e konnguɗi karmokooɓe goo. Nayaɓun ɗum e jowaɓun ɗum, mashu ra'asi. Masugol hoore nden kullihi kala mu'um, wal udunaani min ar-ra'si. Noppi ɗin ɗiɗi non ko jeyaa ɗum e hoore nden. Ɗum kadi ko e maske. Bi maana, kamɓe mbaɗi masugol hoore nden e farilla, masugol noppi ɗin farilla. Jeegaɓun ɗum, ghaslu rijlayni, lootugol koyɗe ɗen ɗiɗi, ilal ka'bayni, haa ka kolɓuuje, haa ka kolɓule. Ɗum ɗo ko jeyaa ɗum e farillaaji honɗum salligi ɗin woni ko ɓe limti ɗo. E budda, enen kadi, inchallah, yewtoyen goɗɗi yeeso. Ko hina e nder oo ɗoo darsu, sabu oo ɗoo darsu no juuti. E hino ɗo dalilaaji ko ko yewtaa ɗo. Qala Allahu ta'ala, Allah towɗo on daali ka deftere makko teddunde ka simoore Maa'idati aaya 6. Allah towɗo on daali, ya ayyuhalladina amanu, he mon gomɗinɓe, gongimɓe Allah, gongini Allah e nelaaɗo makko on, gollitir sariya makko on. Ida qumtum, si on immike, ila solati, faade ka julde, faghsilu, loote, wujuhakum, geeke mon ɗen. Wi'uɗen yeeso mon ko ila ka tiinde, ka leeɓi ɗi woowi fuɗde ɗon, haa ka gaɓɓude, haa ka wokkude, ami faami. Ila e nowru haa e nowru. Wa aydiyakum, loote juuɗe mon ɗen, ilal marafiqi, haa ka coɓɓuli, ila ka hoore kolli, haa ka coɓɓuli junngo. Wamsahu, maske, bi ru'usikum, ko'e mon ɗen, bal denndaangal hoore nden. Wonaa wano woɓɓe faamirta, bi ba'di ru'usikum. Wa arjulakum, looton koyɗe mon ɗen, wa arjula. Ɗo wonaali wa arjulikum. Riwaaya non no woodi ɗo, wa arjulikum, ɗum ɗon ko masgol koyɗe ɗen, si tawi soksi no waɗa e hoore mum, ma wano khuffu, paɗe khuffu, wondude e sartiji mum ɗin, aroya yeeso. Wa arjulakum, loote koyɗe mon ɗen, ilal ka'bayni, haa ka kolɓule, yo Allah hawru ɗum e sawaaba. Amma kawnul madmadati, amma laatagol wusɓagol ngol, ɗum wiyetee wuyɓagol, wal istinshaq, e sorkinagol ngol, minal wajhi, ko jeyaa ɗum e yeeso ngon, fa yajibaani, hino waɗɗii lootugol ɗin ɗon ɗiɗi, ma ɗum ɗon no jeyaa e ko lootugol yeeso ngon, ko honɗum woni daliili mu'um? Fa li anna Allaha, ko sabu no Allah subhanahu mo senaade woodani, qad gomɗii amara, Allah yamirii fii kitaabihil aziizi, ka deftere makko teddunde foolunde, o yamirii bi ghaslil wajhi, lootugol yeeso ngon. Faghsilu wujuhakum, o yamirii ɗum. Wa qad gomɗii sabatat, tabitii mudawamatu nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam, duumagol annabaajo on ala zalika, e hoore lootugol yeeso ngon, e hoore wusɓagol sorgiɗo, fii kulli wudu'ihi, e kala salligi makko on. Salligi on fop, wusɓagol e sorkinagol ngol no jeyaa e ko sifaa kon. Wa rawahu, fillike ɗum, jami'u, denndaangal, man rawa, ɓen filliiɓe, wudu'ahu, salligi Nelaaɗo on, sallallahu alaihi wa sallam. Denndaangal filliiɓe no Nelaaɗo salligoraynoo non, ɓe fillike wonde no jeyaa e lootugol, no jeyaa e no Nelaaɗo salligoraynoo non, wusɗagol e sorkindagol. Wa bayyana, Nelaaɗo ɓangini sifatahu, sifa mum on kadi. Nelaaɗo ɓangini sifa no sorkindorte non, e no wusɗorte non. Fa afaada dhalika, ɗum ɗon nafi, cela veut dire, awa ɗum ɗon tindini, anna ghaslal wajhi, no lootugol yeeso, al ma'muru bihi, kon ko yamira fil Qur'ani ka al Qur'ana, lootande yeeso, yamira ɗum on ka Qur'an, huwa ɗum, ma'al madmadati, ko wondude e wusɗagol, wal istinshaq, e sorkindagol. Yon ɗum, si tawi Allah yamiriyo yeeso ngon loote ka al Qur'an. Nelaaɗo looti yeeso makko ngon, ɓe wusɗike, ɓe sorkinike. Salligi maɓɓe on, ko ɓe salligi kon fow, hay gooto sifaaki o acci wusɓagol e sorkinagol. Nelaaɗo hattaari ɗon tun. No gasa, ɓe ronkuno tindinde no leeso, ko heddi kon e yeeso ngon no lootirte. Kono fii wusɓagol e sorkinagol, ɓe tindini. Ka tawi ɗon ɓe tindini, ɓe ɓangini ko ni jerdete, ɗum tindini he, e jaa non ɗum no jeyaa e lootugol yeeso ngon. Ndaaren hadiiseeji arat ɗen ɗo. Wa qad gom ɗi warada, joli al amru, yamirgol bihima wusɓagol e sorkinagol. Fi qawlihi, e konngol Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Nokku ka Nelaaɗo maaki, "Idha tawadda ahadukum." Sino salligaade goɗɗo e mo'on, falyaj'al, ndaarde laamul amru nder gaane musiɓɓe, falyaj'al, yo o waɗu, fi anfihi, ka kinal makko, ma'an, ndiyam, summa refti, liyastansir, yo o ñittita. Nelaaɗo tindini ɗo, ka o tindinaali. Ɓe tindino jerrete noon kadi. Yo on ti waɗu. Ko ɗon yi'uɗen falgere wonɓe piida ɗen hoore kinal mum ngal, kan, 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 kan. Ɓe sikka ɓe sallidike, ɓe sorkinike. Musiɗɗo julɗo, ko honɗum faanda sorkinagol? Ko lootugol budde kine ɗen, ko lootugol nder ton, ko ɗum faanda. Ko wonɗa ƴettude ɓuɓɓinde junngo ma ngon, piya ka hoore kinal ma e ka hoore tollu ɗo, ɗum laɓɓina e budde kine ɗen, musiɗɓe julɓe. Ko ya a ñiɗu ndiyam ɗan ka newre ma. Pooɗa ndiyam ɗan haa annda naati ka budde kine ko alda e wippitugol wippitande naɓa e ndiyam ɗan haa ka ngaandi. Tampa. Si diina ka yamirima goɗɗum a huuwi tampinima ko a woni huuwal no yamirma noon. Ala hay e huunde ko diina ka yamirta ene wonde e tampere. Hay si faami ɗum ɓen faamuɓe faamuji maɓɓe bonɗi. Si woni hiɗa wusɓaade ma hiɗa sorkidaade, hiɗa sorkidaade, pooɗu ndiyam ɗam haa annda ɗam naati ka kine. Jogitora hoore kinal ma ngal dow ga nano ma ngo. Ñittoɗa. Pooɗa kadi, ñittoɗa. Pooɗa kadi, ñittitoɗa haa timmande laabi tati, budde kine maɗen ɗe, ɗe laaɓa. Wa kadhalika ka wusɗagol. No woodi woɓɓe goo kadi ko eɓe maɓɓo ndiyam ɗan ka newre, ɓe maɓɓo, ɓe tutta ka newre ɗon. Ɗum ɗon kala na wusɓagol wiyetee. Wusɓagol ngol ko wuyɓagol. Ko wiyetee wuyɓagol? Ko yaltingol ñiiri, ñaamete, ko ñaamuɗaa kon, tuundi, ko woni kon ka nder hunnduko maa, ka gaɗɗuɗe, ko ɗusii ga, ko ya yaltin ɗum. Ko ɗum faanda wusɓagol ngol. Ko ya a maɓɓo ndiyam ɗam, gulgulnoɗaa ka nder hunnduko maa haa ƴawa ka gaɗɗuɗe dow ga nano e ñaamo, dow e ley. Toni maa ɗin fof ƴuufa, memmino ndiyam ɗam ɓisoo hakkunde ɗakkudi ndin e ñiiƴe ɗen. Dow. Tutta. Waɗa ɗum e laabi tati. Ko ɗum faanda wusɗagol e sorkinagol. Nelaaɗo maaki sallallahu alaihi wa sallam, "Idha tawadda ahadukum," sino salligaade goɗɗo e mo'on, "falyaj'al," yo waɗu, "fi anfihi," ka kine makko, "ma'an," ndiyam, "summa," retti, "liyastanfir," yo o ñittito. Wa qawlihi, e konngol Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, hiɓe yamirde wonɗo salligaade. "Wa baligh," yottin, timmin awa, "fil istinshaqi," e sorkinagol ngol, Illa si wona an takuna laatoɗa saiman ko a hooruɗo. Yottin, ndaar ɓe maaki, yottin. Ɓe timmin awa, sorkido moƴƴa. Si wona ayɗa hoori. Si ɗa hoori kulo wota ndiyan ɗan ɗuuɗɗan feƴƴa ɗan yaaka nder reedu. Ko halas ko ɗum tun. E jaa si a hoora, hay si ndiyan ɗan ƴawri e dow to wona ella. Waɗi noon nde hara ɗan tampinaali. Taari, ɗum ɗo ko yamiro Nelaaɗo ni. Wa qawli e konngol Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, "Idha tawadda'ta," tawi ɓe yamirde salligotooɗo. Si a salligoto, fa madmid, fa madmid, wusto, cela veut dire wuyɓo. A yii, ɗum ɗo ko yamiroore ni, he, awa si ɓe wi'ii ka tigi tigi ɗum ko farilla. Jaɓuɗaa ko farilla, jaɓaa wonaa farilla, musiɗɗo julɗo. Ko wi'no Nelaaɗo yamiri noon nani. Wa amma wujubu, amma waɗɗagol isti'aabi, huuɓintingol ar-ra'si hoore nden bil massi masgugol. Huuɓintingol mowlugol hoore nden. Hara wonaa wano woɓɓe faamiri wonde famsahu bi ru'usikum bi ma'na bi ba'di ru'usikum. Ɓaa woɓɓe ko noon, baa on ɗo ko lit tab'id. Woɓɓe ko ɗum faami. Dalil wonde yo hoore nden huuɓintine mawlugol ngol, wa amma wujubi, amma waɗɗagol isti'aabi, huuɓintingol ar-ra'si hoore nden bil massi mawlugol ngol, fa li anna al amra bil mashi, ko sabu no yamirgol ngol mawlugol hoore nden fil Qur'aani ka Alqur'aan, mujmalun ko ko mooɓindiraa, ko mujmal, wonaa mufassal. Fa yurja'u, awa hannde kadi ruttee fii bayaanihi e ɓanngingol ɗum ila sunnati faade ka sunna. Len anndi ko sunna on fensitanta en mujmal on ka Alqur'aana. Fa li anna al amra bil mashi, sabu no yamirgol mawlugol ngol fil Qur'an, mujmalun ko ko waɗa mujmal. Fa yurja'u ruttee fii bayaanihi e ɓanngingol on mujmalu ila sunnati, ka ko enen ɓannginta. Nelaaɗo ɓanngin, jonata ko ɓannginana en, o yoni. Wa qad gomɗi sabata tabiti fi sahihayni ka selluɗe ɗen ɗiɗi ka ahlu sunna wal jamaa wa ghayrihima e ko hina ɗen selluɗe ɗiɗi kadi, anna nabiyya no annabaajo on sallallahu alaihi wasallama istaw'aba. Nelaaɗo huuɓintini masha ra'sihi mowlugol hoore makko nden. Ɓe huuɓintini hoore nden fow, ɓe maski. Wa fi haada woni e ɗum ɗon dalilun dalilu ala wujubi e hoore waɗɗagol takmili timmingol mashi ra'si miskugol hoore nden. Ko tawde dalilaaji ɗin ari wonde Nelaaɗo huuɓintini mowlugol maskugol hoore nden ka salligi, tindini e jaa hoore nden fow ko yo maske. Ka Allah wi'a yo yogo e hoore nden maske, Nelaaɗo maska yogo e hoore nden. E kan, ka Allah wi'a mi falji, mi falji. Ka Allah towɗo on yamira yo hoore nden, yo yoga maske, Nelaaɗo maska hoore nden fow. Oy. Ko tawde Allah ko hoore nden fow yamiri ɗon, ko ɗum Allah mowli hoore nden fow, ɓe maski hoore nden fow ka salligi. Dalilu mu'um, an Amri, eggaama e Amri. Amri o ko Ibnu Yahya, ko ɓiɗɗo Yahya al-Mazini, ko Maziniyankoojo. An abihi, eggude e ben makko Yahya. Anna rajulan, wonde no gorko goo, qaala, wi'ani li Abdillahi ibnu Zaydi. Gorko goo wi'ani Abdullahi ɓiɗɗo Zaydi on. Wa huwa on gorko, jaddu Amri ibnu Yahya. Ko maama soro Amri ɓiɗɗo Yahya on. Maama soro filliiɗo hadiisi on. Ko on lanndi o wi'eteeɗo, maa ko Amri woni, e kan, maa ko Zaydi woni maama soro ɓiɗɗo, maama soro ɓe kan, e, Amri on. Hawnaaki tawa o Zaydi ɗo, ko on woni maama soro jaddu Amri ibnu Yahya, hara ko maama soro makko. Bi maana Amru lanndi maama soro makko. O wi'i maama soro makko o wi'eteeɗo Zaydu, e ka Abdullahi ɓiɗɗo Zaydu on. Hawnaaki tawa wa huwa, o wa huwa ɗo, damiiru on ko ruttoto wonaa gorko on, rajulan on. Ko o wi'eteeɗo Abdullahi ibnu Zaydi, ko on woni huwa on ɗo, damiiru on hara ko e makko ruttoto. Wa huwa, Abdullahi ɓiɗɗo Zaydi on, jaddu ko maama soro Amri, Amri ibnu Yahya, Amri filliiɗo hadiisi on, ko on woni ma asar on, ko on woni, kan, ko ma taaniraawo o wi'eteeɗo Abdullahi ɓiɗɗo Zaydi. O wi'i, O wi'i mo, gorko on ari lanndii, o wi'eteeɗo Abdullah bin Zayd, bun Zayd. O wi'i mo, "A tastati'u, e hiɗa taaƴana an turiyani, nde hollataami, kayfa kana Rasulullahi, ko honno laatorno Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam yatawaddo e mo salligora? Ɗa waawi mi hollugol ko honno Nelaaɗo salligorayno?" Hawnaaki tawa o wi'eteeɗo Amri ibnu Yahaya, tawi himo ka maama soro makko, o wi'eteeɗo Abdullah ibn Zayd. O gorko ari lanndagol mo, tawi kañum o ɗo suka no ɗon. Gorko on wi'i, "A tastati'u, ene hiɗa taaƴana an turiyani nde hollataa lan kayfa kana, ko honno laatori Rasulullahi, Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, yatawadda e mo salligora?" Fa qala, wi'i Abdullahi ibnu Zayd. Abdullahi ɓiɗɗo Zayd o wi'i, "Na'am, hii, miɗa waawi." Fa da'a, o noddi bi ma'in, ndiyan. Fa afraga ala yadayhi, o wankini e hoore juuɗe makko ɗen ɗiɗi ndiyan ɗan, addaɗan ɗan. Ɓaa o wankini ndiyan ɗan ka juuɗe makko, fa ghasala, o looti juuɗe makko ɗen marratayn, ɗate ɗiɗi. O looti juuɗe makko ɗen, ɗo ko ɗate ɗiɗi, ko imma ko ɗum o yi'i, maa ko ɗum o waɗi. Summa refti madmada, o wusɓi, jenta dey, o wusɓi, wuyɓi awa. Wastansara, o ñittiti, salasa, nde laabi tati. Summa refti, ghasala wajhahu, o looti yeeso makko ngon kadi. Ayi wusɓagol ñittito nder ga. O looti yeeso makko ngon salasan, ɗam tati. Summa refti, ghasala yadayhi, o looti juuɗe makko ɗen marratayni. Marratayni, ɗaate ɗiɗi ɗiɗi. Ilal mirfaqayni, haa ka coppuli. Summa refti, masaha, o maski ra'sahu, hoore makko nden, biyadayhi. O maskiri hoore makko nden, biyadayhi, juuɗe makko ɗen ɗe ɗiɗi non. Kaa ko wooto, juuɗe ɗiɗi non. Juuɗe ɗiɗi non ko ba'de ru'usi maskata. Juuɗe ɗiɗi non. Fa aqbala bihima. O fewtini juuɗe ɗen ɗiɗi, wa adbara, o huccini. Bi maana o ƴetti, hino mo ɓeydi sifaade. Bada'a, o fuɗɗori bi muqaddami ra'si, ka ardindi hoore, ka tiinde awa. Hatta dhahaba bihim, hatta dhahaba bihima, haa o naɓi juuɗe makko ɗen ɗiɗi, ila qafa, ka hoƴƴudu makko ɓaawo ga. Ka hoƴƴudu. Summa refti raddahuma, o rutti ɗe kanji ɗi ilal makani alladhi, haa e nokkuure, nden nokkuure, bada'a minhu, nde o fuɗɗino e muɗum maskugol ngol. Summa refti ghasala, o looti rijlayhi, koyɗe makko ɗen. Ko ni woni ko o tindiniri no la salligorno non. O ɗo riwaya fillaaɗo wonde ko ɗate ɗiɗi ɗiɗi juuɗe ɗen loota ka soodagol, ka fala juuɗe ɗen kadi ko laabi ɗiɗi e ruttata. Fen ɗum ko waɗɗii kon ko yo loote. Hay so tawi lootande arnere nden huuɓintini, en wi'ata na ko en wi'ata ko ella. Ko waɗɗii kon ko marratan marratan. Ko yo loote tun laaɓa. Ko ɗum woni ko waɗɗii kon. Naam. Ɓe holli non jooni, fa in qila, si wi'aama qad gomɗi sabata, tabiti min hadisi Mughirati, tabiti e hadisi Mughira bun Shu'ba, anna nabiyya, no annabaajo on sallallahu alaihi wa sallama, masaha bi nasiyatihi. Nelaaɗo mowli e hoore jubuuru maɓɓe ndun, wa alal imamati, e hoore meetolol ngol. Tawi ɓe waɗi taari ni meetolol, ɓe salligi, ɓe maski hoore nden, ko ka jubuuru yeeso ɗo, ɓe mowli ndiyan ɗan, tawi ko ɗon tu yaltiti, ko heddi kon tawi ko e hoore meetolol ngol ɓe mowli. Haray ko ɗum wi'oton. Jooni ɓaawo yi fof hoore men fof maske. Nelaaɗo le, o maski hoore jubuuru ndun ɗo tun e hoore meetolol ngol. Fal jawaabu, gere alaa ko hino ɗo. Jaabaabu e ɗum on ruttugol konngol ɓen ɗon, ngol jaabagol ɓe ngol. Nahanu, eɗen wi'a, innama iqtasara. Anndu ko Nelaaɗo raɓɓinɗinori ala mashi nasiyati e hoore maskugol njubuuru ndun. Li annahu, ko tabu tawi kanko Nelaaɗo kammala, o timmini masha maskugol baqiyata ra'si, ko heddi kon e hoore nden alal imamati, e hoore meetelol ngol. Wa nahnu, enen naqulu, eɗen wi'a bi dhalika ɗum. Hiɗen wi'a si goɗɗo salligike, o haɓɓi meetolol makko ngol. Salligi bonoyi, o salligoyke. Hiɗen wi'a, si o hatonjini e salligol ɓaawo ɗum o, e kan, si o hewti ka o salligo, o sallidike, yoga e jubuuru makko ɗum no yaltiti, yo salligo, o mawla e hoore jubuuru ɗum ɗon, o mawla ko heddi ko hoore meetalol ngol. Eɗen jaɓi ɗum. Wa kadhalika hay si ko sonnaaɗo. Himo heddi ko ɓe haɓɓa lintun togosun ko ɓe haɓɓira cukul nun ley ga. Fewndo ɓe haɓɓunoo kun hiɓe salligi. O salligoyke, o hatonjini salligi makko, o salligi makko boni, o salligoyke, ɓaawo nde tawata himo haɓɓi ɗum. Tiggaare njandi ndin, o mawla ko heddi kam. Sukun yeru ko yalti kon ɗon, e fee kun lincun yo mawlu. Sabu Nelaaɗo mawli, mawlirii ɗon. Wa nahnu, menen, naqulu dhalika, eɗen wi'a ɗum, wa laysa fihi, alaa e muɗum, dalilun, dalil, ala jawazi, e hoore dagagol, al iqtisar, raɓɓinɗinorgol, ala mashi nasiyati, e hoore mawlugol jubuuru ndun, aw ma ɗum ba'di ra'si, ma yoga e hoore nden, min ghayri, ko aldaa, takmilin, timmingol, timmingol, alal imamati, e hoore meetalol ngol. Tawi meetalol ngol no ton, la bas. No ka sara faamike. Fal hasilu, ka tigi tigi ko yotti kon, awa ko raɓɓiɗi kon, annahu, no ko woni, yajibu, no waɗɗi, isti'abu, huuɓintingo, ar ra'si, hoore nden, bil mas, mawlugol. Wal masihu, mawloowo on, in sha'a, si mo faala, masaha, o mawla, o maska hoore makko nden, alal ra'si, e hoore nden, faqat, pet, nde fof mayre. Aw ma ɗum, alal imamati faqat, ma e hoore meetalol ngol tun. Aw ma ɗum, alal ra'si, e hoore, ka hoore, o maska e hoore nden, wal imamati, e meetalol ngol. Fal kullu sahihun sabitun, fof no tabiti. Mawlugol e hoore meetalol ngol, ngol fof tun. Hoore nden fof ko meetalol. Mawla fof ka hoore meetalol no tabiti. Ma o mawlugol e hoore, yoga e hoore nden fof, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Hara meetalol waɗaaka. Ma mawlugol e hoore, yoga e meetalol, yoga e hoore nden. Yo Allah hawnu e sawaaba. Wa amma kawnul udhunayni, amma laatagol noppi ɗin ɗiɗi, minar ra'si, ko jeyaa ɗin hoore nden, fa yajibu, no waɗɗi, mashuhuma, mawlugol ɗin ɗiɗi, fa li qawlihi, ko sabu konngol Nelaaɗo sallama, al udhunani minar ra'si, noppi ɗin ɗiɗi ko jeyaa ɗum e hoore nden nani. Noppi ɗin ɗiɗi ko jeyaa ɗum e hoore nden. Haray ɗo jooni, ko ɗo wonɗen daraade e oo ɗo darsu kadi. Darsu, yani aroowo on ɗo, kontinen e yewtugol toujours hadiiseeje areɗen ɗo. Yo Allah hawrinin e sawaaba hawnaaki tawa ɗo juuti moƴƴa, e kono on yaafoto. Wallahu a'la wa a'lam.